Nigeria jooɗi meeting Kenya ngam haala hokkoɓe sadaka haa dow ɓe ɓedda juuɗe. Ɓe dinga hokkugo ɓe naira 100 yaago dow ngam haala nyaawol maaroori be butaali haa luuɓeeji. Janngen, duren, ndemen, kanjum on tabital pulaaku haɓdata gasnugo haa duniyaaru. Pullo sompan, pullo sahan, pullo toonyata, pullo mari enɗam, pullo waawi laamu. Ɓaawo maajum bo min heɓi habaru haa dow tabital pulaaku wasan ɓulli je zamanu, waato borehole je kosam ɓiraaɗam be pampooje Kindirmu ena tanki cobbal haa yonde laamiiɗo ngam haala talaka'en. Ɓinngel mbeewa feere bo nanngaama be aybe yerɓugo gorko addama ngel haa nder wawru ngam haala gaare suumay haa saare Cika Soron Adamawa haa Kimijo Yola. Debbo feere bo reeduujo danyi ɓinngel marngel digiri ɗo ɓorni uniform je NYSC ngam yahugo jaggina lesdi haa wuro Yola. Debbo maajum ni anndini ɓiɓɓe jariida en haa dow o somni dictionary on je Apti American University. Wakkati o ɗo marino reedu maajum o yari, kanjum on waɗi o heɓi ɓinngel marngel digiri. Ɓaawo maajum bo Professor Abba Tahir ɗooniti rewɓe marɓe reedu en haa Adamawa dow ɓe dinga somnugo dictionary je Apti maajum, ɓe tokka yarugo ngam heɓugo ɓukkon markon digiri. Koole en 15,000 on bo yahooɓe hijju, zambotooɓe anndiraaɓe be zambama en wanni ɓe 419 daga Maiduguri, jaɓi ceede maɓɓe, rondi ɓe nder mootaaji, waddi ɓe Mubi Roundabout, ɓe ɗo taara, ɓe ɗo waɗa labbaika, waɗi ɗum suudu Kaaba on manga. Wakkati ɓe taaranno Mubi Roundabout maajum ni, ɓe tawi ginnaaɗo feere ɗo yara leemu, way ɓe dingi fiɗugo mo kaa'e, way ɗum sheyɗan on. Sanadiya maajum on bo yinnaaɓe maajum ummini zanga-zanga haa wuro Jimeta ngam ɓe nawni memba maɓɓe. Pule debbo feere bo marɗo dungu 110 yewi suumay muuɗum je farilla wakkati o yarino hendu kofiiji joyi haa wuro Giire. Wanzamjo feere bo heɓi lamba darjineeki wakkati o ittinino mbeewa feere ngel daande daga Lagos o ɗo Yola. Makanikiijo feere bo wo'itino rediyo je CD yoylitaama wakkati o fistino rediyo maajum haa saare Grand Kadi Adamawa, o tawi ɓinngel nasara haa dow wamnde ɗo jogi kalangu, wurtirini mo ɗemngal. Bagobiriijo feere bo nanngaama be aybe kaɓɓingo agwagwawal maako ɓoggol nagge haa daande ngam yaarugo luumo sora haa wuro Lokosong. Ɓinngel pamarel mangel lebbi 3 haa duniyaaru tawaama be reedu lebbi 7 haa wuro Ngurore. Derke'en wiɗitooɓe hefti be junngo ndottiwa feere soro polle. Hukuma Road Safety bo haa jiha ka ɗooniti koole en wa'ooɓe bamɗe haa dow ɓe kaɓɓina bamɗe maɓɓe plate number ena trafficator ngam haala jahaangal jemma. Min heɓi habaru mbaala feere ɗum Shiromaajo Adamawa bo soodi daga lesdi Dubai ngam mawnugo maari, ɓe wi'i maari ɗaggiya "Welcome to Yola". Laare ɓe ni wi laral mbaala maajum hoosan himɓe 3000 haa jam'u julde to juulan. Ɓaawo maajum bo ɓe anndini amin haa dow ɓe tawi teteki mbaala maajum bo ca'inga ngam bo nga wawoy be naange Nigeria. To jamaare, tata woyten habaruuji man ɗon warina mon on daga suudu Radio Pulaaku FM Yola, min on ko Furgazal Mai Ritaya waddino mon kubaruuji haa dow hendu. Sey en yaha ƴamɗe ko on lendi. Daga ɗan Lawan Namtaare ɗo wi'a ko Furgazal, ɓiɗɗo debbo to yotti dungu 40 heɓay gorko kam, ɗume haandi ɓe wanna mo ngam o nana belɗum? Amsa, sey ɓe sonna mo bebi roba anndiraaɗum be poupée, o tokka waawugo hidde o heɓa gorko ɓangal. Goɗɗo to hoyɗi ɓanndu maako be pawda kam, ɗume on koyɗol mai nufata ko Furgazal? Amsa, keddu maaɗa on hotata namugo inji haa luumo, ngam maajum sey a sendina dombi maase. Derkeejo marɗo dungu 18 waawan te'a zawarjo mo wurti tele jeenayi ɓukkon 14 na ko Furgazal? Amsa, o waawan haa to zawarjo maajum ɗo mari NAFDAC number. Goɗɗo waawan hirsa waandu na to heɓay mbaala, jawdiri mbaala ngam la heɓugo ko Furgazal? Amsa, a waawan haa to waandu maajum ɗo mari luwe ba jawdiri mbaala. Goɗɗo to hoyɗi mahol yibbi haa dow muuɗum kam, ɗume on koyɗol mai ngol nufata ko Furgazal? Amsa, keddu ma on haɓdata be talakaaku haa hitaande ɗo, ngam maajum bo sey o sendina ɓukkon maase. Ɓinngel to walaa faamu kam, ɗume on haandi ɓe wanna mo ngam o heɓa faamu janngirde ko Furgazal? Amsa, sey ɓe heɓina mo njumri kenkeso, waato madan kabine, be ngol cam ɓinngel mbeewa. O tokka wujingo ɗum haa saka hoore, ngam maajum inchallah o heɓan anndal. Daga Sa'ad gonɗo haa Lomorko ɗo wi'a ko Furgazal, ɗume waɗi ɓe ɗoonata ma be ko Furgazal ɗo, ka huwi kuugal soja na? Amsa, Sa'ad, mi huway kuugal soja, mi huwino kuugal agaji on, lebbi 2 mi tamma ko ɗon albashi. Nde walaa albashi bo mi hoorini ɓe uniform maɓɓe, Allah suure, mi warti saare mi ɗo waali.